assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jamwali e mon kala pulloɗo woni ko jiide wayri o waɗade tengade nde ko yettere allah bandiraɓe fulɓe mi salmini kala pulloɗo woni so pullo yima jamwali e ma mangi ziar ñeb hola todos mis seguidores wala bandiraɓe ko yettere allah bandiraɓe monsieur amadou ba hande kadi gandi depuis élection ji ɗi jawtira mi soppulo arno mbimi on ɓay minen gandi woni élection ji ɗi jawtiri holko waɗa hen ha yiya amadou ba gagnama donc nden mbinomi amadou ba no yaltu hande kadi o waɗa créé parti makko ko yettere allah donc le 9 inchallahu rabbi mambo yaltumbo waɗa annoncé fi ɗum ɗon hande kadi ƴetti on ɗo engagement te mboɗo andi ko heewi e ɓaawo makko ko ɗum ɓe mbiyanno yo waɗ mouvement makko il est temps ko yettere allah le 9 inchallahu rabbi ma o jii ɗum ɗon ono gandi min kam depuis nden soppulo ardo wi ko amadou ba mi yi on lamtoɗo leydi sénégal mi yaani on to affaire député ga o maire monsieur le maire en non lamtoɗo sénégal bandirawo on ɗon ma gueɗe tati gonɗe mum lemi wawama jokku te ɗen ɗo gueɗe tati mboɗo yimumen amadou ba monsieur amadou ba on gandi toujours mine yiya on onon mo mbaɗɗon considéré jangguɗo e soppullo ko waɗi considéré jangguɗo wona goto jangguɗo e natunoɗo école wona goto monsieur amadou ba ko jangguɗo te mboy jogui gandal te cerveau o ino moƴƴi donc mi waɗan neɗɗo o analyse mbimi on ha parale mi wawama jokku mi wawa jokku mbo wawa kam okku gandal ala mi soppulo ardo wanami on neɗɗo ɗum addi mbimi ko amadou ba tan ko kanko kañe yiyanno hande kadi mi wallini affaire politique on tumami hande kadi mi ƴeewa goɗɗo taw ko joguiɗo perfil comme amadou ba ɓawo jinde mi wiwe monsieur Macky Sall ko amadou ba kamɓe koɓe gotum fayda kamɓe ɗiɗo ɓe donc so amadou ba wallinnino mami ƴewno perfil goɗɗo bomi jokki taw ko nanduɗo e maɓɓe kono mi abbota ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema hay discours o wawa wadde fi lamtoɗo leydi sénégal ala mi wawa toon jokku neɗɗo bolle puyɗe non ko yawri ɗon go bandiraɓe o jii oɗo wattu président mo espagne ɗum woni senior pedro sanchez o yahi mauritanie o yahi gambie o yahi leydi sénégal ala seɗi no kewi ɓe mbi ko ɓe siñɓe accord manam fi o nafta yimɓe so naftede kay ɗum wona joni fuɗɗata ɗum kay depuis ɓooyi ɗum naftede kay yiɓe nafta ɗum woni hollirtake gargo nattoɓe ɓe tan ɓe kollirta mais ɓe kollirta nafteteɓe ɓe naftugol kay ino woodi depuis nden maintenant ko affaire o yahi ha hande kadi waɗi saturé manam yahi ha mi anda holno mbawmi ɗum haldude affaire immigration no ko addi ɗum noon ɓay hande kadi kala natnoɗo waɗa asile ɓoyta tan heɓa kayri oko watta nodda yiya ari a waɗi asile tan heeɓi laaro affaire o ta ɓe yombini ɗum ha ɓurtiri donc ko ɗum addi sababu o nak ha yimɓe ɓe ngari ha heewi claro toujours ɗum addata ko caɗele te mi yi noon asile wona option manam asile wona solution e woni yimɓe foɗɓe wadde demande asile ɓen ɗon ɓe poti ɗum waɗ mais nak wona piiw manam an leydi ma ndi ko guerre won toon claro an asile ɗiɗo waɗɗima c'est normal walla par exemple en afrique leyɗi kewɗe jaɓani ko yite affaire debbo a gora
ɗum heewi e men toon. Donc ɓen ni doga toon ngara wiyama ko ngar hande kadi moolade ɓen ɗon asirji maɓɓe ino jaɓe so ɓe ƴeewi ndaari kadi tawa ko gonga e ma wona fenande. Donc affaire o yahi ha woniri ni jo garɗo kala waɗa asir woni gonga woni wona gonga. ɗum addi hande kadi ɓe cattinanni affaire o ha hay ma gonɗo ɗum so ari han a wawa hebde asir. À partir de agno kebene affaire o ma satto te kadi to côté naftugol to minen ɗum tawi ɗo minen woni yimɓe yanoɓe ha kuli bon wona taw hay yaade e station ji autobus ta cuusa mbiyama kula nangede yeru libiraɓe mi sikkani polisaɓe ino daro e kajeji lamdo yimɓe ɓe kayitaji fi mbawon wonde tranquille mi sikkani ɗum ɗon ino waɗa ɓe darta ko e beddaji e lamdo kayitaji fi ɓe nafta hande kadi natuɓe ha libiraɓe ɓe ɗum ɗo mi sikkani ɓe mbaɗa ɗum so waɗi bettaka mais mi sikkani na mi sikkani ɗum ɗo mais nak hitande arore nde bandiraɓe caɗele ma gon e affaire immigration no feewi noon ɓay vraiment affaire o waɗi saturé donc nak ko hakkilare buyi non ɓe ngala kayriɓe ko hakkilare no feewi no bandiraɓe yo jaam ñallu e men.